Bandiraɓe sehilaɓe musidɓe fulɓe renduɓe tedduɓe on calminama on jurama on jarama kadi on jettama no fewi on bismama e hayangoji men. Hande ko talata hawra e balɗe capanɗe tati e lewru korse hitande ujunaji ɗiɗi e nogas e jeegoro ɓindo mon jaydeji arti gam sarande on ko ɗi piri ɗi pirti ɗi cari ɗi cakti e ndeɗo ñalande. Jayde yor wi ko révision constitutionnelle Sonko recadre l'opposition et hausse le ton contre Diomaye hina wayno tigui de ko yowati ko e tigui waklidde e hesɗitinde seeɗa e deftere juɓɓudi lesdi Sénégal dey omo gaɗaɗa ka woni Ousmane Sonko dey watti landaji politique kucciɗɗe laamu woni opposition e dow lawol hina wayno tigui tigui de kam on Ousmane Sonko de yekkiti konngol gam abbinde Diomaye Diakhar Faye hande keyniɗo lesdi Sénégal gam harto ɗum wiide ɗum de tigui tigui liggey o mboɓe poti wadde kamen tan poti mbo wat hakkude mumen e wiide Jayde yor Jayde Sud Quotidien de wi ko révision de la constitution, la majorité rejette les amendements du gouvernement, le choc des institutions ina wayno Jayde Sud Quotidien wi ko de hesɗitinde e waklidde seeɗa e deftere juɓɓude lesdi woni constitution ina wayno de Jayde Sud Quotidien wi ko cate laamu ngu de kam ɓe nalandirani woni suudu sarɗiji e si noon keyniɗo laamu lesdi Sénégal noon tigui Jayde nde windir ɗum le choc des institutions yo ɗum ƴewte ɗum ƴewtinde e on ɗon constitution de assemblée nationale kam hina wayno sallima ha jooɗi e nangue e wiide Jayde Sud Quotidien ha joni ko yowati e on ɗon alhaali woni tigui tigui hesɗitinde e waklidde seeɗa e deftere jogorgal lesdi Sénégal woni constitution de ha joni Jayde Rewmi Quotidien windi ko révision constitutionnelle Diomaye vote le référendum populaire, Sonko exige la promulgation présidentielle hina wayno de e on ɗon kabaru keyniɗo lesdi Sénégal de wi ko yo tigui tigui namnal ngal naɓe e nder yimɓe he si tawi subgoji hiɗi poti waɗe gam eyi walla ala yo wot ko waklita ɗum naɓe toon noon tigui Jayde Rewmi Quotidien windiri ɗum e si noon omo gaɗaɗa ka woni Ousmane Sonko keyniɗo hande suudu sarɗiji woni président assemblée nationale wi kam ɗum jarani ɗum yo Bassirou Diomaye Diakhar Faye jaab tigui ko ganduɗa ko fiiliɓe leppi suudu sarɗiji ɓe cuɓima ɗum toon to assemblée nationale e wiide Jayde Rewmi Quotidien. Jayde Le Soleil windi ko référendum annoncé après la révision de la constitution par l'assemblée nationale, le peuple tranchera hina wayno tigui de e ɗum ko yowati e waklidde e hesɗitinde constitution de Jayde Le Soleil wi ko yo konngol wette jomum saabu noon ko ɓe ganduɗa kamen goni ɓiɓɓe Sénégal de kamen mbawi suuɓa yoɓe mbaɗ gonɗon subgoji ko wiyete ko référendum eyi walla ala gam nden deftere ko woni ko nder nde yo woot hen ko waklita e si yo woot hen ko hesɗitina noon tigui Jayde Le Soleil addiri ɗum Jayde nde ɓisdi hen dans un hémicycle boycotté par l'opposition, la majorité adopte la révision constitutionnelle. Jayde nde ɓisdi hen ko e nder suudu sarɗiji woni assemblée nationale de ɓe ganduɗa kamen keedi e landaji politique kucciɗɗe e laamu kamen kam ɓe gedduno ɓe tawaka on ɗon liggey mo ganduɗa de fiiliɓe leppi suudu sarɗiji kamen tigui mbaɗatnobo e si noon ɓurɓe ɓe hen heew tawa noon heɓe keedi e landa politique biyeteɗo Pastef kamen kam ɓe mbaɗi tigui wote ɓe cuɓima gam tigui yo constitution o waklite. Jayde nde ɓisdi hen les 4 amendements du gouvernement rejeté hina wayno de toɓɓe nayyi ɗe gandanɗa de laamu addunoɗe woni président de la république e wondiɓe mum ɗum kam député ji guitti ɗum ɓe calima ɗum ɓe beddima ɗum lagde. Jayde nde gasneri ko le président Bassirou Diomaye Faye privilégie la voie référendaire selon le ministre de la justice hina wayno noon omo gaɗaɗa kam jogui jagorgal yowetingal e ñawoje e cuuɗi kattirɗi de hina wayno wi ko Bassirou Diomaye Diakhar Faye de wi ko yo konngol wette jomum woni yo en jah référendum ɗum noon ko subgoji eyi walla ala gam tigui woda ko waklita e on ɗon constitution e wiide Jayde Le Soleil. Jayde le parlement arti ko e on ɗon liggey mo ganduɗa hombo waɗateno e nder suudu sarɗiji woni assemblée nationale e on ɗon waktu noon hina wayno omo ganduɗa kam fiili le fol suudu sarɗiji biyeteɗo Abdou Mbow de kam tigui dadi ɓe jaltini nder ɗum ɗon suudu sarɗiji woni assemblée nationale Aissata Tall Sall noon kam mettini ɗum tigui ha taki wi ko ɗum tegake e lawol noon tigui Jayde le parlement windiri ɗum expulsion du député Abdou Mbow. Aissata Tall Sall fustige le non respect des usages parlementaires wiide wotno lawol teguiri e on ɗon liggey baɗateɗo nder assemblée nationale de e wotno wiya no ɗum waɗate e si noon wona doole poti ɗum waɗ e wiide Aissata Tall Sall
Sall e nder jayde le parlement. Jayde direct news kam artiko e alhaali ɗum ko ganduɗa kam woni koppareje kewɗe ɗe ganduɗa nde heɗe jowino e liggey potnoɗo waɗe ngam ndoyam naɓe e lesɗele dowri ngam lampaji mbawa toon huɓɓude ɗum noon wayno ko jayde direct news windi ko affaire Azer Gueye El Hadji Talla Diop l'homme par qui arriva le scandale ɗen ɗon koppareje kewɗe tolnotoɗe e capanɗe 37 milliards uji dey layetenoɗe wayno ko yitama e hoɗo nden ɗon yakkere rewri sabo jayde nde wi ko omo ganduɗa ka woni El Hadji Talla Diop kam de fof ko e mum ɗum rewi ha taki ɗen ɗon koppareje ɗe majji merew e nder Sénégal ɗum noon wayno ko kam on El Hadji Talla Diop de kam tigui jungo mum ngo e nder on ɗon alhaali jayde nde windi ko dans le dossier Azer Gueye une certitude s'impose à la lecture de la chronologie des faits. Jayde direct news wi si ƴewama ɗo ɗo rewa rewtindade hina wayno tigui de bolol ngol El Hadji Talla Diop rewi de e ɗo ɗo rewni mbiruji ɗi fof ko mum ɗum tambaliri fof ko mum ɗum haadri e wiide jayde direct news. Jayde le point info kam wi ko omo ganduɗa kam heeni hande Gambi de woni hoorejo lesdi Gambi Adama Barrow de waɗi liggey mantiniɗo abbi e ko fayi e cellal ɓalli saabu noon hina wayno kam de darni toon suudu mawdu ndu ganduɗa de ko suudu safrirdu tawa noon ko e yeeso ndu fayi e si noon ɓen ɓiɓɓe Gambi maɓe mbawa hen ñawdo no hannirtini ha taki jayde point info windi ko révolution sanitaire la Gambie de Barrow bâtit l'hôpital du futur ina wayno de ndin ɗon lesdi de e ko yowti ko e cellal ɓalli ndi darima tigui ngam wadde feere ɓiɓɓe Gambi kala ɗo ɓe goni ɓe mbawa safro no hannirtini e wiide jayde le point info. Jayde libération artiko e badboneji gonɗi ɗo e nder Dakaru de tawa noon heɓe loppita koppareje yimɓe heɓe gaña yimɓe heɓe ɗumen tampina e wiide jayde libération jayde nde windi ko attaque armée sur les allées du centenaire en pleine nuit. Sofiatou Bah âgé de 18 ans membre du gang tous âgés entre 18 et 22 ans les 9 mis en cause interpellés sont de nationalité étrangère hina wayno de ɓe ganduɗa ko badboneji wonɓe ɗon allée de centenaire hedde Kolobande ko ɓe jeenayoɓe gondo e si noon omo ganduɗa ka woni Sofiatou Bah taw noon duuɓi mum hiɗitolno e 17 homo he jillano e ɓen ɗon ɓe ganduɗa de kamen foof si ƴewama duuɓi mumen hiɗitolno e hakkude 17 ha 22 e si noon de ɓe ƴeewa ɓe ƴewtinda kamen jeenayoɓe foof ɓe jiiya ko e lesɗele goɗɗe e si noon wona e nder lesdi Sénégal ɓe jibina e wiide jayde la libération. Gasnirten ko coftal ɓalli saabu jayde record windi ko mondial 2026 Belgique Sénégal de demain hina wayno tigui jayde record wi ko desewal aduna hitande 2026 kippu Belgique mabo fotto e kippu Sénégal ɗum noon ko janggo wonata jayde ɓesdi hen namnal quels sont les lions pour exorciser les diables rouges jayde wi ko heɓe tigui poti won ɗen ɗon baroɗe gonɗe kippu Sénégal tawa heɓe daro janggo e yeeso ɓe ganduɗa kamen goni e nder kippu Belgique jayde nde ɓesdi hen ko l'équipe du Sénégal à Seattle depuis hier lundi hina wayno noon kippu Sénégal de mbo ari e legal biyetegal Seattle toon noon e lesɗele denduɗe ɗum noon ko hanki e altine heɓondo e wiide jayde record jayde nde ɓesdi hen Pape Thiaw et un lion face à la presse ce mardi hina wayno noon omo ganduɗa kam woni eltowo kippu Sénégal Pape Thiaw woni inde mum e goto e fettatɓe ɓe woni waɗatɓe ɓe fukko kosguel maɓe jawɗo e yeeso jayde yankoɓe hande e talata e wiide jayde le record. Bandiraɓe sehilaɓe ɗum wondo seeɗa e komin gaddanno on e ko jaydeji ɗi dawi ko tongu hande on jettama on jarama e kettogol mon ñimgol tabitgol on duwanama jaam e kisal tottodiren aadi ha sanga goɗɗo so weeli Allah joom baɗe e bawɗe o.